assalamu aleykum warahmatullah ko adi fo mi salmini dendagal kala mo ganduɗa hoorema en heeɗoɓen min mbitemen ko Al Ousseynou Bassoum mi woni coordonnateur de la jeunesse patriotique du Sénégal ɗo e département de Goudiri woni sukaɓe ɓe gandanɗa hoorema wonɓe e nder parti Pastef rendini men ɗo henne hannde ko yewtere entre sukaɓe ɓe gandanɗa hoorema enen jiiɗi nawde leydi munen yeeso sukaɓe ɓe gandanɗa hoorema hannde jii gouvernement kesso gardiɗo men o waɗi mettre en place référentiel goto des politiques publiques woni Sénégal d'ici 2050 min jii noon ɗum ɗon ko programme maalo ko projet kesso mo gandanɗa hoorema hannde population ji au moins aɓe jogui on mérite haalnede holɗum ardiɓe ganniyi wadde e nder Sénégal holɗin projet ji ardiɓe jogui pour nawrude leydi ndi yeeso kono kadi holden darde ɓe darto pour ɗin projet ji mbawa wadde aboutir min mbi noon ɓayde Allah waɗi on projet hannde omono yañi nokku fof e nder Sénégal population ji département Goudiri ɗi aussi en jogui droit andude on projet holko umminimo en wonde holko woni fandare makko ko e nder hen noon min mbi hannde min mbaɗa conférence goto min ƴetti comme thème le rôle de la jeunesse woni hol darde nde sukaɓe poti jogade pour oɗo agenda de transformation systémique Sénégal d'ici 2050 o wawa wadde par ce que ko agenda mo ganduɗa hoorema ko nafoore mere woni hen mbi min gadɗo hannde un leader mo ganduɗa hoorema omo anda e nder Sénégal fof ma e nder aduna fof woni maître Ngagne Demba Touré kanko woni directeur général SOMISEN kono kadi o woni le coordonnateur national de la JPS min gaddimo ɗo hannde on jii affaire o no yaari hannde cikkumi ala commune gonɗo e nder département de Goudiri mo neɗɗo mun alano ɗo henne en mbawi wiide hannde c'était Goudiri en miniature manam Goudiri fof ne wonno ɗo henne ala commune keddiɗo fo degui Allah e cikkumi ko on occasion nak mbaɗen profité mi waɗa remercier les 15 woni yimɓe coordonnateur uji sappo e joyo de la JPS wonɓe e nder commune aji ɗi par ce que ɗum ɗo fof so waɗi hannde kamɓe mbaɗi ɗum mobilisé kadi wadde remercier kala mo ganduɗa hoorema ummima ɗo e nder Goudiri ma e commune aji goɗɗi ari tawa nde ɗo jonde nde ganduɗa hoorema ko nafoore tan e gandal yimɓe ƴetti hen yewtere nde rewi lawol no fewi kadi min beltima hen no fewi kadi kala garɗo hannde cikkumi sa hooti a jooɗima a ƴettiti hakkille ma seeɗa miijima e ko haala ɗo ko aɗa andi vraiment ko hunde ganduɗa hoorema ene jogani nafoore leydi Sénégal kono ene jogani nafoore aussi département Goudiri effectivement caɗele ɗe guminaɗo ɗo nde ko yewtere hejjiya par ce que hannde aussi yimɓe fof ne gandi o garnoɗo ɗo henne ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema ene ɓatti lamɗo leydi o ene ɓatti premier ministre leydi o kono en ɓatti autorité ji leydi ndi hannde haadema ko arde ɗo henne min e makko min jooɗima plus de 30 minutes amin jewta e caɗele gonɗe e nder département de Goudiri te o wi kanko haadema ko arde sawa omo ɗefno amde kono nde yetti ɗo o yi yimɓe no guuriti ni o softi e arde ɗo henne kadi o joguima coftal e waddude échanger e yimɓe kalno ɗo ko foof nane min jewti hen te inchallah so Allah jaaɓi ɗen caɗele fof mo ƴettu ɗum o nawa ɗum e table le président de la république ma nawa ɗum e table premier ministre comme minen fof nomin goni e waɗir ɗum ɗo e nder département he par ce que ala ko min jiiɗi ala ko ummini amen sans population ji mbawa wonde e jaam population Goudiri heɓa jaam ɓuuran amen kala komin keeɓi e aduna eyyi place jeunesse o e agenda de transformation systémique Sénégal 2050 o eɗen mbawi wiide jeunesse o wona place jogui hen kono ko jeunesse o jeeyi agenda o par ce que premier ministre o ma le président de la république kamɓe koɓe ƴettuɓe projet mabɓe fof ɓe mbaɗa ɗum centré e zone uji ɗi par ce que ɓe paami holɗum woni probléme Sénégal ko wadde géré probléme o jeunesse o jogui Sénégal hannde sa ƴetti 75% e population ji ɓe jogui ko moins de 35 ans c'est à dire ko sukaɓe tokosɓe joni ɓen hannde sa régli probléme uji mabɓe a régli probléme leydi ndi ɗum tagui projet agenda transformation systémique Sénégal 2050 o ko jeunesse o woni hen yeeso ko jeunesse o woni hakkude ko jeunesse o woni caggal fof koye jeunesse o fawa kadi pour min o kala leydi ndi jiiɗa pour wawa wadde avancé il faut waɗa compté e jeunesse mum par ce que hannde sans oɗo jeunesse hay nokku en mbawata yaade kadi oɗo jeunesse ko atu e men fotani wonde faiblesse le fait que sukaɓe en keewe leydi he ko atu mais fotani wonde faiblesse enen no jeehina affaire o woni faiblesse par ce que hannde a yaade nder galle tawa joom galle omono wurna fodde sappo sagata ɓe ganduɗa hoorema hay goto liggaki kanko tan finnotomo liggoyomo adda wurnata ɗum ɗon ko faiblesse mais hannde affaire foti wonde ko atu hannde eɗen jeeya to leyɗele Canada en France en Amérique en ñan fof ɓe mbi aɓe darano ɓe mbaɗiri protocole ha yi ha sukaɓe gara toon liggade en no hannde eɗen jogui sukaɓe poɗɗen tan ko habɓude sentiraji liggoɗen hannde oɗo gouvernement aɓene liggo e dans le cadre de la formation des jeunes ɗo e 2029 cikkumi hedde 700 000 jeunes appoto ɗum formé ɗum koye projet he jeeya donc ɗum ɗon e ɗum ɗon fof so paari technicien ji e fof
inchallah ko hunde ganduɗa hoore ma ko pour wallude jeunesse o taw jiiɗa hande e financement ji mbaɗaɗi lancé pavi 2 on jii waɗama lancé même pas 10 jours hande ko hokkude zone uji ɗi autonomie hokkude rewɓe ɓe autonomie par ce que ɓen so keeɓi autonomie rek leydi ndi feewi sa nani avancement leydi wona maade étage uji wona maade auto pont ji wona maade stade uji leydi wonde avancé ko leydi ndi ganduɗa hoore ma citoyen ji nene guura e jaam soɓe keyɗi aɓe ñaama soɓe ɗomɗi aɓe jara soɓe ñawi aɓe cafro ndin leydi woni e jaam ɗum tan woni leydi wonde e jaam wona goɗɗum projet o wona Sénégal 2050 en réalité mais ko Sénégal d'ici 2050 Sénégal ɗo e 2050 hande sa daari comme nan exemple dokkunomi ɗo o e nder projet o d'ici 2034 te mbuɗɗamini sa yettotako toon e effort mo hande mo ASER woni wadde o mbiɗɗamini yettata ɗo e d'ici 2034 Sénégal 100% jiɗɗen heɓde wallum électrification woni e aussi ɗo sa daari so wiyama 2050 jiɗɗen ɗo e 2050 ko ƴettude taux de pauvreté Sénégal gonɗo 37% o nawen ɗum ha 10% ɗo e 2050 mais eɗen jiiɗi kay ɗo e 2034 en ko fof ko jogori arde 10% 2050 cikkumi ɗo e 2030 eɗen poti yiide affaire o ne jippo so jippaki ɗo e nden ce qui veut dire ko wawata wadde 2050 en mbawata hebde ko jiɗɗen ko affaire o ko noon yarata te leydi tami ko noon fewirta leydi a goto wawa finde tan pewna ɗum leydi a goto wawa finde tan pewna ɗum ko lawol waɗi te lawol ngol ɗon amin ɗamini hande ɗiɗo dirigeant ji ɗi jogui ɗen ko hen ɓe goni te inchallah koyɗe ɓe daariɗe so Allah yettiniɗe te mboɗo ɗamini sa inchallah so Allah jaaɓi ma Allah mboɗo felliti Allah ma yettinde enen fof ma en jiyen koye men inchallah département de Goudiri ma yiyen hoore mum inchallah so Allah jaaɓi mbiɗa wiye Kadja Dia mboɗo jeeya ɗo e nder Goundou to village biyeteɗo Thiara e rendinno en ɗo hande ko haalde e darde sukaɓe programme mo Pastef lelni pour nawrude Sénégal yesso e ɓamtude Sénégal développement eyyi machallah yimɓe gaari ka heewi mbiɗa wawi wiide hande waɗi réussir par ce que 15 communes ɗi foof nokku foof ari ɗo henne ari ɗo tawtorede ñalorma o woni Ngagne Demba Touré kanko woni gardiɗo sukaɓe Pastef e nder Sénégal kanko arnoɗo hande e nder Goudiri won joddade e jeunesse Goudiri e yewtidde mabɓe e nder toɓɓere Pastef machallah Pastef e nder département Goudiri ko weeɓani tan mais eɓe hen par ce que no fuɗɗori ni weeɓani mais ɓe kaɓima ha yettima to yetti ɗo te eɗen inchallah eɗen jogui yakar ne ko ɗiɗo élection ji garoji ɗi so Allah jaaɓima ɓe ñaagui Allah tan ko gagnade inchallah te mamin mbaɗ tout pour gagnade élection inchallah mamin mbaɗ massifié mamin naade guureji he mamin kaldude yimɓe mamin mbaɗɓe convaincre min kalnaɓe programme Pastef holno lelori e holi fandare Pastef jogani Sénégal inchallah min potta ɓe garta emen beele miɗen gagno élection aji tema Allah waɗɗum inchallah sa wi aɗa limti caɗele meɗen walat ɗo enne par ce que sa ƴeewi département o woni département ɓurɗo mawnude e nder Sénégal 17000 km² e 15 communes woni e nder département o mais sa ƴeewi ko département ɓurɗo tardude e nder département uji ɗi sa ƴeewi probléme aji ɗi foof eɗen jogui en ngala laabi en ngala ndiyam en ngala courant en ngala réseau hay éducation meɗen kadi ene jogui probléme par ce que won e nokkuji mo gandanɗa ene jogui école aji ɗi ene ɓudda par ce que ko manque jangguinoɓe woni hen probléme aji département o gasata ɗum noon ko no mbirumi ni tan e yesso gardiɗo jeunesse mo Sénégal o ari ɗo joni ko mbimi e yesso ma ko soɓe jeehi yoɓe batti hakkille e Goudiri e probléme aji Goudiri jogui beele ɓe mbawa wallude yimɓe hayso foof safraka taw kam hunde fof ko mbiɗen ko tan hunde finata tan waɗa sotti mais seeɗa seeɗa inchallah président o ñaagui momi ko watta hakkille e jeunesse Goudiri o watta hakkille e rewɓe Goudiri e sukaɓe par ce que so rewɓe e jeunesse kañum jogui développement Sénégal kañum jogui développe sa wi développement tan a wi rewɓe a wi sukaɓe kamin jogui développement à la base yo wattu hakkille e jeunesse o hokkaɓe ligguey par ce que sa ƴeewi enen département Goudiri sa ƴeewi hay ummade ɗo faya ɓamɗe lanaji ɗe ko perduɗen hen e jeunes uji hay goto anda no foti ɗiɗo duuɓi ha tugganma fayanma hande ɗo ɗum fo saabi ɗumen ko golle ngala rewɓe neni ene jogui engagement ene jiiɗi liggade leydi ene woodi to reme par ce que sa ƴeewi enen ɗo ene ko ndema o ɓuuri wonde point fort meɗen mais yimɓe mbawa par ce que a wawi nduggu ha ndungu ndemata ɗum wona ndema hay sa yiiɗi wadde jardin daña probléme ndiyam partout e département he ko probléme o ko goto financement uji rewɓe ne jogui projet ji ne jogui jiiɗi liggade mais financement uji ko probléme woni ɗo ene projet ji neni ɗo ANPEJ nan ɗo DER nan ɗo woɓɓe neni ɗo mais sa waɗi déposé ko goto walla ɗiɗo heɓata ko heddi ko fof heɓata sa ƴeewi département Goudiri no foti ni fof hay banque ala ɗo enne so ƴeewi banque waɗi ɗo enne ɓooyan ko waɗi ɗo hay ɗum fuɗɗade ɓe puɗɗaki taw normalement hayso ko banque ene foti wonde ɗo mo gandanɗa comme no microfinance ni rewɓeɓe ene mbawi yaade ɓama financement uji ɓama prêt ji liggo so liggima mbaɗa remboursé